bandiraɓe julɓe ɓe funnange e hirnange rewo kam e worgo, bandiraɓe fulɓe, bandiraɓe fuutankoɓe, bandiraɓe lawankoɓe, laaw samba mo lawani mere, bandiraɓe babannaɓe, on calminama, on jurama, on ñaganama geno moƴƴere. Ko yidde humpidde dendagal ɓesgu babannaɓe hono haalirde layma e gardugol Moustapha Ndiath, eɗen jogii koɗo layma taw ko koɗo e nder hoɓɓe. On woni holon? On woni ñiiwo leñol, gandu leñol, yakare leñol, karaysire leñol, Ba Amadou Racine gorko mo babaɓe looti Belal Jeeri. Eɗen bismimo e nder haalirde layma ñande aset 15 lewru août hitande ujunnaje 2020, waktuji 17 tengu rengu waktu babaɓe. Eɗen teddiniri noon holo ngal ɗon ñallal hono hoorejo teddungal Ba Mamoudou Wullu e gardinoɗo radio layma sohna Gallubal e gando meɗen Dia Amadou Abdoul, gando meɗen Ba Sidiki Ali e jinnaɗo meɗen Seyni Diary Sall e dendagal bandiraɓe wonɓe e haalirde layma. Onon kala on bismama e ngal ɗon ñallal, taw ko ñallal jogolngal windede e tarikh babaɓe looti Belal Jeeri. Allah jarama, on jarama. Oga banggue ko musidɗo mon Hammis Diallo. koɗo radio layma ko Ba Amadou Racine. bandiraɓam musidɓe tedduɓe heɗiyankoɓe hettiyankoɓe haalirde lottudu radio layma so lottinde naniɗo woɗɗi tumnade dunde baba adama koko sari ko woɗɗinone ɓaadi. bandiraɓe musidɓe tedduɓe to sawto ko musidɗo meɗen Abdoul Aziz Sall takkodire bani men debbo Banna Wayga, ko wiide moon aadi bile aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi men e radio layma ko ñande aset so Allah jaaɓi hoore bir ñande 15 lewru ndu gonɗen ndu, waktuji 16 woni 4h00 koɗo radio layma ko jinnaɗo meɗen musidɗo meɗen Ba Amadou Racine. so wiyama Ba Amadou Racine humpani moni kala ɓesgu babanaɓe ne didorno ene gandi hoɗi o Ba Amadou Racine mo darde mum fayodini adunaɗum ndu foof ene heftini darde Ba Amadou Racine. bandiraɓe musidɓe tedduɓe koɗo radio layma ko ñande aset hoore bir 4h00 aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi. bandiraɓe musidɓe tedduɓe koɗo radio layma ko Ba Amadou Racine. assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. bandiraɓe dental layma, mi salmini on goto mon foof inde muɗum e yettode mum. goto foof mi salmini ɗum ha to salminte weltoɗo idorade hoorejo teddungal hono kaw Mamoudou. mi salmini jinnaɓe foof debbo e gorko, ala mo jejjetmi hay goto. mi salmini mi juurima sernaɓe men tedduɓe. en calmini laymanaɓe e laymankoɓe kala, haaliyankoɓe hettiyankoɓe foof juurama, ñaganama Allah moƴƴere. wayruɓe nadde foof eɗen namdo taw ko jaam nangui ɗumen. bandiraɓe dental layma, waktu meɗen yoni eɗen natana yewtere meɗen nde innirɗen koɗo layma, taw ko yewtere meɗen adide e hitande nde gonɗen nde, hitande 2020. hande ene hawri e aset taw ko 15 lewru août. yewtere meɗen koɗo layma ene bismi gorko keftinaɗo e nder leydi Mauritanie ha e caggal muɗum. koɗo layma hande ko neɗɗo mo ganduɗen wona présentereɗo e babaɓe. koɗo layma hande ko neɗɗo mo ganduɗen woni no ambassadeur Mauritanie toon to Roumanie, o woni no ambassadeur Mauritanie toon to Russie. koɗo layma hande woni no ministre de l'équipement et des transports. koɗo layma hande wiyete ko docteur Ba Amadou Racine. ko adi foof Ba Amadou Racine mi salminima e inde administration radio layma e inde laymanaɓe e laymankoɓe kala. mi wima bisimilla ma e dental ma, bisimilla ma e dental layma, konngol e yeeso ma. calmina bandiraɓe laymanaɓe e laymankoɓe. bisimillahi rahmani rahim.
bandiraɓe mi salmini moon mi juuri moon Moussa Ndiath Allah jarama jarama mi salminima bandiraɓe ɓe fof on ñaago ɗumen duwaw min neldi ɗumen duwaw yo Allah ɓeydu jaam e cellal yo Allah waɗanen ndenka mum puɗɗortomi caggal sabinago ko dowanade kureji men rutiɓe ɓe surtout noon e batnide ruttade hanki o yo Allah yurmomo yafomo kanko e maaɓe julɓe fof yo Allah harnumo aljanna e rokkumo jeeyde e maaɓe malaɓe Allah jarama jarama Moussa mi salmini on kadi mi salmini administration mon o fof mi weltima no fewi nde mbaɗɗon mi invité e ko wayni on jarama yo pour présentation o haali no mbiyetemi Amadou Racine mboɗo yette Ba jiyami ko babaɓe ko ɗon jibinami ko ɗon mawnumi sa yi wima jibinami mawnumi tan ko leegal funnague ɗo ɓe nder babaɓe he jangdam noon janggumi ko école babaɓe caggal ɗum e keɓmi ɗon entrée en 6e jaami collège Rosso ɗo gonmi ha presque classe seconde gartumi yidde wadde première lycée Nouakchott te hen kadi mi change mi wayli miijo e nder vacance uji ɗi mbanmi école normale des ingénieurs jaltumi ɗon avec le brevet supérieur de capacité BSC nden ko première promotion ENI batumi jangguinde ɗon noon carrière o enseignement o gonmi ɗo nden hitande pektami directeur école Diowol caggal ɗum pektami directeur école Mbagne gartumi ɗo hen école annexe des ingénieurs pour la formation des ingénieurs ɗo hen sara assemblée nationale Nouakchott ɗo te caggal ɗum ko wayli ko te juuti noon han kadi pelliɗmi ɗannade ɗum noon histoire mum no juuti ɗannimi noon paami tawi min mbaɗi ɗo koye guerewoji jiyanomi koye syndicaliste en min mbaɗi ɗo guerewoji yimɓeɓe ƴettira te min goni guerew 9 mois 1971 ɓeɗo grève pendant 9 mois jiyanomi koye syndicat o min wonno secrétaire général de la section Nouakchott membre du bureau national du syndicat des enseignants de Mauritanie min noon donnoma taw moɗo fidduno seeɗa mi leeli ƴettirede tawi mi haaɓi hen kadi pellitmi ɗannade yaade France jaami France mi woni toon duuɓi seeɗa jettimi mbanmi examen d' entrée à l'université Paris 5 René Descartes bindimi kadi université Paris 8 Vincennes e nde keɓmi droit d' entrée o keɓmi concours d' entrée o puɗɗimi toon mbanmi licence am e maîtrise am Allah waɗi ɗon jaami to e nder contact uji am par ce que mo wonno directeur amen des études ko Michel Debové on wonno ko OCDE ɗon liggorno ko directeur départemental de l'éducation kadi ko professeur à l'école pratique des hautes études e nder contact uji makko e contact uji am min ɗonno o rewno yindirde makko jaami dañmi ɗon contrat par UNESCO et par gouvernement gabonais jaami au Gabon à France à Libreville puis Franceville mi wonno toon directeur de l'école normale des ingénieurs il y a un contrat de 5 ans mais au bout d'1 an to mi wawa wurde toon kadi mboɗo yinno jokkirde mes études ko toon ummimi paami Amérique lawol ngo no juuti kono ɗon paami Amérique par ce que mi wima on hedde 30 pays haade am yettade Amérique jettimi toon mbanmi concours mbanmi toon à Washington nanmi toon école de langue la langue anglaise au bout de 2 mois mbanmi TOEFL woni examen d'entrée en université avec la langue man jokkoɗa on certificat pour gaɗa maîtrise gona woni maîtrise pour janggude
dans les universités américaines et en anglais. Ngartumi à Columbia, j'étais accepté sous réserve de l'examen d'entrée. J'ai fait l'examen d'entrée Narmi Columbia Université New York. Ngonmi hen ko Alhaj mi arta. Narmi Columbia non, moi donne presque double tari. Je donne maîtrise godo en sciences d'éducation toujours. Et puis je mon doctorat en sciences d'éducation. Puis je me suis dit, une occasion, me proposer à à l'université pour être assistant à l'université. Et puis l'université de Californie aussi. En fait, il y a des fours tan peldirmi ñande cinimi contrat cinini contrat am kono ñande pour dum étude liggéey nde tan étude avion je me suis retrouvé à Paris ou même Paris pami Nouakchott woni ko hankadi gartuɓe ɗo en garmi ɗo nde noon heewi caɗele woni hiran tawi moɗo ardi moɗo wonde mon doctorat kono ɓe kaɗimi nadde fonction publique donc non komi janoɗo komi démissionnoɗo fonction publique ne jaharbi nde kadi wonnoɓe ministére ɓe fof hewɓe hen ne gandimi e nder syndicat ji ɗi ɓe jiiɗani ɗum joɗima 1 an moɗo chôma 1 an chômage o noon tawi mi feldiri contact uji am à l'ENA et à l'économie supérieure gonmi toon professeur vacataire et au lycée professeur de philosophie professeur d'anglais et professeur de sciences d'éducation. Donc je suis je décemment parce que c'était bien payé par heure, j'étais bien payé. Quand chagal dum non peldir mi tawi kadi haydalla ari narmi fonction publique. Gonmi fonction publique ko hen gonnomi après dañmi détachement pour y aller au ministère des Affaires étrangères. Don narmi kat natumi ministère affaires gonmi détaché ministère de l'éducation gonno badami détaché au ministère des Affaires étrangères gonmi kadi diplomate gonmi do ciagal dum be pektimi à New York comme timi à New York aywa jaafa ɗon kuppi seeɗa ɗon mi wona karalla no feewi technique o hen saahaji no yimɓe jaafa ɗon mataw juuri seeɗa la présentation mais mi andano ɗo foti haadde quoi ɗum waɗi mi continue tout tan hande haaɗi foof pektimi à New York comme premier conseiller à l'ambassade à la mission auprès des Nations Unies ɗum ɗon 2 ans et demi presque 3 ans gartumi ɗo noon comme directeur département Afrique ministère des Affaires étrangères ambassadeur directeur département Afrique on vient 5 ans sagal ɗum ɓe mbaɗimi ambassadeur directeur département Europe et Amérique on donne 3 ans sagal ɗum gonmi directeur des affaires juridiques et affaires consulaires au ministère des Affaires étrangères ko ɗon gonmi ɗon 2 ans on est les 10 années là mais pour le ministère des Affaires étrangères pour effectuer en Roumanie comme ambassadeur mais je couvrais à peu près une dizaine de pays et à Moscou une dizaine de pays aussi dans toute la zone de l'Europe de l'Est. Chaque fois que je comme ministre de l'équipement et des transports. C'était une question. Seydi Ba Allah jarama a jarama e ɗiɗo calminali tedduɗi machallah duuji ɗi kala en mbiya min kadi min beltima no fewi nde garanda en e parcours ma scolaire et professionnel taw kadi ko parcours baɗɗo fayida no fewi ɗum noon kadi andunoɓe ɓeydima andude ɓe gandano kadi machallah gandi Ba Amadou Racine holto rewi guila e jangde ko noon kadi ha ko fati e golle namdal meɗen ngal dewnaten hen so wiyama Ba Amadou Racine won hen ene mbiya ñiiwa ba walla mbiya ñiiwa leñol ko yidde andude ndeɗon inde holto nde ummi. Merci Seydi Ndiathie. Ça me fait un peu rire, en même temps, sifti tami ko mawnam, sehlam, giɗam, tedduɗo e ɓerdam, ono biyeteɗo Sambirama Fall. Sambirama Fall jeeya ko fonde.
ene horsinimi gila mon woni cukalel min mon horsini ɗum gila no sippire nden bawɗi komin joganto ɗum mum comci komin sehilaɓe no fewi min gaɗodirno no moƴƴi kadi ko neɗɗo mawɗo c'est une grande personnalité ko on wiyata ɓe ñiiwan leñol gila ɗo haalan noon a jala tan no fijira ɗum tan ha wonti sukaɓe hewɓe keɓɓi ɗum tawi kadi alande mi haalnani jeyaka e curriculum vitae am kono mo nden somin garti vacance uji babaɓe min kewno wadde lambaji min jaaha lappi komi cippirtinoɗo minen ñemtintunomi tan sambiram dono kañum falde nde fof kañum wawi ɗon ceelagal amin fuɗɗi so Allah min jaggodiri no fewi yo Allah yurmomo yafomo kanko e maɓe julɓe fof. machallah en mbi amin e duwa o kadi en paami tigi inde nde to ummi ɗum noon emin mbima Allah jarama a jarama namdal men dewgal hen eɗen gandi hande keɗen wona lebbi jonɗi aduna o fof koko dilli dillini ɗum ko oɗo mboros biyeteɗo coronavirus ko yidde andude Arno Ba Amadou Racine so tawi a yi gestion mo gouvernement mo Mauritanie waɗi e oɗo crise tawa addi ɗum ko coronavirus hol jiyanɗe ɗe joguiɗa hen holno pamirɗa ɗum gestion beele yaari no foti yarude ni hol gartam jiiɗa hen hol caɗele ɗe jiiɗa hen. eyo seydi Diath a jarama e ngal namgal ina waɗi importance no fewi e o saaha joni kadi a jarama ma rokkam occasion wedda erango corona ko ñaw tigi tigi ina wara ina firta galleji wona cakar kala keɗotoɗo mo jinnomi wiide kureji men ɗi ndentoɗe kala biɗo on corona wodani walla ko ɗum andu gondi nanata ko erraji ina wara joni presque joni Amérique ma on presque 1 million neɗɗo nan toon maya wonno gondi hen gon toon maya France Espagne Angleterre Chine ɗo jaaɗa foof leyɗele aduna fof Afrique du Sud leyɗele fof nana wara hen yimɓe Sénégal nan ɗo henno ma on temedde ɗiɗi capanɗe joyi neɗɗo maayi hen ɗum noon ko hunde warore ɗum noon ko wiyete yo yimɓe tinno ndento ko ñaw kulɓinigu par ce que ko hunde ka yiyata ne iira dow ne iira less har haɓa e muɗum kono anda ɗum noon ko wiyete yo neɗɗo tewo ko yo tewo hakke bawɗo mum laaɓal leydi ndi mi wawa haalde hen tigui tigui holko so tawi mbaɗi ko fewi walla ko fewi kono ko gandimi ko kam nde ñaw ngu fuɗɗi nde ɓe uddi aéroport uji ɗi foof ɓe uddi frontiére uji ɗi foof hay hakkude région e région ɓe uddi ɗum fof ko wota hadde ñaw ngu wota rebde ummo nokku faya nokku goɗɗo ɓe mbaɗi campagne uji ɗo henne pour yimɓe yo laɓɓin cuuɗe mum ko mbaɗiri ko cabune yo ƴettu gel hydroquinone so tawi no mbawi so tawi no mbawi sodde ɗum amma momta ɗum yo tewo yo goppu dente kewɗe sa yi ko wayno Arabie Saoudite juma Makka uddama hikka yimɓe bangoyaki yimɓe jahani hikka Makka ha joyte ɗum fiti ko probléme ko sérieux no fewi foti ko jagguirede kono haniri ni no haali noon ko rentade e tewade e wadde feere fof ko Allah renata kono annene woto welsido ha ɗum tawma hen ko ñaw ngu ko ñaw bongu kadi ɓe galana ɗum safara joni en gala vaccin en gala ken safra ɗum kadi so tawi a wota Allah wemnu so tawi nanɗo naari hôpital ma walle no fofiri ko fofirte ko heewani leece ɗe keewani hospitalisation o heewani ɗum noon jomum yaha tan ko Allah tan andi Allah tan jogui ɗum noon haade ɗum yettadema ɓe mbi haaltuɓe mbiyata rentade ɓuuri safrude ɗaccude welsinade ha ɗum heɓtoma bonna galle ma keɓa ɗum galle ma sukamba fonata yo Allah dandune ɗum yo Allah aynu rena tan kono enenne ndentoɗen hakke bawɗe men jarama. eyyi machallah Seydi Ba hettama kadi eɗen jogui jorto bandiraɓe ɓe foof paami e rango ngo ɗum noon kadi eɗen noddi yimɓeɓe ne mbatata hakkillaji no fewi
ko faare gestuji barrière et distanciation sociale nde wonno kadi eɗen gandi coronavirus ko hunde wonde to fuɗɗi adan ɗo wiyetano ko virus chinois ene woɗɗi ha ɓoy wiya koye heefareɓe tan ari eɗen gandi hande sarima dillini aduna o foof ɗum noon kadi machallah no mbiɗa ni ko yo yimɓe ndento tan kadi e banggueji meɗen foof no yimɓe mbawiri habtorade foof mbaɗa noon eɗen gandi machallah opération ngaji kewɗi en mbaɗama taw waɗi ɗum ko pelle meɗen dente meɗen gam haɓade oɗo coronavirus ɗum ne kadi ko gueɗe tan mbawɗe wallude no fewi mbasen joɗade tan kadi eɗen mbiya eɗen paada ha laamu waɗa ɗum noon machallah weltanama no fewi namdal meɗen dewgal hen koko fate gouvernement Mauritanie keso nde Mouhamed Ould Bilal noma premier ministre won hen jiiri ko wonde to banggue kam safalɓe ene mbiya mataw hardani jeeya poso baɗo ni en won tan to foti haadde won tan to foti hedde e leydi Mauritanie walla e gouvernement o won hen ene mbiya wonde so tawi Mouhamed Ould Bilal waɗama premier ministre ko changement saabu ene ɗamini wonde ɓaleɓe ma kewe gouvernement he te kadi sen duttima caggal eɗen gandi nde Sakayre Wulbare ko waɗa premier ministre ɗum ɗon foof ala ko wayli eko gandunɗen nden eywa an e hoorema Ba Amadou Racine nde gonnoɗa ministre de l' équipement et des transports ɓaleɓe eɗen gandi filtanno tan e gouvernement ko adi ɗum caggal muɗum eɗen jiiɗi andude hol yiyande nde joguiɗa hen holko tagui enen ɓaleɓe hande e nder Mauritanie gouvernement en mbawa ɓurde hen ko woni taro walla nayo kadi hol yiyande nde joguiɗa e gouvernement mbaɗaɗo keso o e nomination Mouhamed Ould Bilal beele ko changement yo seydi Diath gouvernement keso o mo mbiɗa namdata so tawi mboɗo andi premier ministre o gandal amen woɗɗodirani no fewi mi woni no président conseil d' administration institut national de formation professionnelle kanko en tant que directeur général ATTM omo wonno ko membre ɗum noon moɗo yiyannoma tan saha saha kono min jotodirani tan min gota ɓattodirɓe no fewi kono so tawi o foti wonde ɗum walla fotan ɗum kam min kam mbiyatmi ko kala Mauritannajo haade Allah janggi arsukuma addi aɗa foti wonde premier ministre jiɗɗo caɗiɗo fof ko Allah rokkuma ɗum kam ko arsukuma tan rokkuma ala mo handani hen hewɗo dero noon ko politique aji ɗin mbayni andi probléme enen ɓaleɓe ko fate gouvernement o e sikkam min ko haqqillam tan kalatmi ko en ngala konngol en ngala konngol batte tawa yimɓe ene juɓɓodiri ene gondi ene jogoo toɗɗo neɗɗo wono porte parole mumen haala ɗumen moni fof woni ko banggue mum moni fof yillanto ko banggue mum on fof ɗum ene carodiri jaggodirani kadi andi probléme o so tawi ko ɗiɗo tan walla tata gonata ministre uji ma won ujunere neɗɗo moni fof na ɗamini so a woni ministre tan yimɓe jitto ko ya tello bel ma kañumen ga ngabbu woni yimɓe kaɓat tan koye koye mumen pour postion ɗiɗon kon wona ƴewde ɓeydande ɗum koye mumen so kadi so tawi yimɓe goye wuuro walla ko way noon moni foof ƴeɓat tan ko bonnande kaari o bel ma alors que so tawi waɗi juɓɓudi mumen tan moni fof ko Allah rokki ɗum o rokat poste ko Allah tan rokat poste ko arsukuma tan rokat poste wona a ronani a jeeya ɗon tawɗa ɗon goppata so tawi yimɓe fof noon gondino neɗɗo goto tan mbaɗi juɓɓudi mumen tan no gandi gardiɗo no gandi gonɗo caggal kono andi halpade no gonde probléme so ari e fedde tan wiyete wonde a wonani yeeso a wonani caggal ko yimɓe fof gonde yimɓe mbawa wonde buɓɓal tan ne jaaha ma wooda gardiɗo wooda gonɗo caggal goɗɗo caggal o ina ɓuura wonde important e gonɗo gardiɗo o kono noon enen en jaɓata goto ardo hen kadi nde wonno poste on kono ko seeɗa sa ngabbi dow tan moni fof jagara poɗɗo koyɗe ma ya tello beele kañumne ko ɗon ɗamini hebde hunde ɗum woni ko haareji men ɗi tan yimɓe kaɓat tan koye mumen e tawa noon ko ɓuuri wonde important ko
ɓe nana keɓoɗen jiirondu ɗum kamin jogui hoore e dande e koyɗe e becce e fof an keɓe dokeɗa doka ɗon ƴiyal goto ƴiya ɗum tan ko noon wardirde hen ko jedduɗo ɗum kam ko hors sujet ɗo e Nouakchott joni ɗo kaldatema ɗon toɓo fuɗɗima seeɗa min jogui ɗo wis seeɗa yato ko Allah wayta ko moƴƴere tan kam ndiyam kam ko bonni fof ne wawi fewnude ko ɓuuri ɗum kono ko yurmede kam teddi yalla waɗ jaam yalla ittan nen kadi o koroni mo kalani ɗo joni o ko ñaw tigui tigui yalla aynu rena tan yalla aynu rena jarama en jafoɗam ɓeyde hen seeɗa tan affaire gouvernement o ko kalɗa ko ɓe ko gandumi hen heewani kono mo andi tan kam no waɗi gorko moƴƴo haysino ko kan hano ni ko joom gandal ko kildifaɗo ko ganduɗo ko waɗata ko kan ma ildir no fewi ma waɗ nafa ɗo woni foof ko nafoore mawde hono kan Ousmane on gandumi on ko tan gandumi no moƴƴi tigui tigui e nder gouvernement o kono yalla ayno rena tan ɓoydemo hen nde weɓata ɗon noon ko neɗɗo lawol ganduɗo ko waɗata fusɗo yalla ayno rena tan heddiɓe noon won hen ɓe gandumi kono wona ha noon foof wona ha ɗo gandirmi Ousmane Kane ni ewa seydi Diathio machallah seydi Ba a jarama no fewi ko tintinɗa en ko fati e toɓo ngo ɗum ɗon eɗen mbiya yo won beldam kadi en paami tigui jiyanɗe ma ko fati e namde battididde ɗe ɗum noon no mbiɗa ni ko dental woni doole rendo yo jogo gardiɗo so tawi en paami yiyande ma ɗum noon kadi en wawi wallidde en kadi e yoltude hujjaji meɗen e nder leydi Mauritanie aywa ɗum noon mbiyeten tan ko yo en jokku golle ɗum noon Ba Amadou Racine a noddi e dental ɗum noon mbiɗa yiiɗi duttoɗen nokku meɗen babaɓe eɗen gandi hannde babaɓe ene wonde crise mawɗo ene wonde caɗele woni caɗele galleji so tawi en ƴeewi babaɓe no wano hanki e hicci hanki en ƴeewi babaɓe no wayi hannde walla duuɓi battidiɗi taw ɓooyani eɗen gandi ina serti ɗum noon eɗen jiiɗi andude Ba Amadou Racine hol yiyande nde joguiɗa hol caɗele gonɗe hannde hakkude galleji babaɓe naaɓe kadi ɗeɗo caɗele holno ɗe mbawi ñawdirede eɗen jiiɗi andude kadi holko joguiɗa ko aɗa wiya babaɓe naajo kala to wawi wonde debbo e gorko suka e mawɗo ko fate ɗeɗo caɗele gondaɗe woni caɗele galleji yo seydi jata ɗum ko probléme jaƴƴo seeɗa ko fate galleji probléme aji woni probléme ko andi alpulaar en mbiyata wonde ko so tawi a ferguitima wata ƴewɗo ɗo janɗa ɗo ƴeewata ko ɗo perguitiɗa ɗo en adan wuuro ngo no wanno juɓɓudi eɗen joguino lampe torche kañum yomnotono kañum rewnanno yimɓe fof lawol fode duuɓi 60 kañum ɗo baaɓe ɗo kañum woni gardiɗo woni ceerno Ndiaye yel mo yafumo kanko maaɓe juɗɗo rahmatullah aleyh nde o yeehi Alhaji Oumar ceerno lomti afo makko o yeehi Tafsir Ahmad Tidiane lomtimo joni ko ceerno haadi lomtimo kono adana e temps amen mo kalten no ɓooyɗo o ina anda tan so yimɓe luurdi so yimɓe jiiɗi yomnade yiiɗi andude hunde tan ne waɗi juɓɓudi so nandirani jaara koto ceerno so tawi jiiɗi fewjude hunde so gayni jaara koto ceerno wiya ɗumen aha ɗum no moƴƴi ɗum ɗo moƴƴani ɗum woni ko kalannomi joni ko moƴƴi e leñol ko tawa ne jogui juɓɓudi taw noon bawɗo wooda jaltuɗo tan kadi kañum woni karante leñol kadi Allah walla ɗum wona ardo tan yimɓe ndewa hen yimɓe wona bonde kono noon kam miijoni fof kam ma kawrirɗo gotel kañum woni masɗo o kañum woni baɗo ɗum c'est très important leadership o ko très important e communauté fof ngol ala leadership yahata woɗɗoyta dañata en tout cas ko barkini
enen noon en jeeya ɗum nde wonno andi mi tooña seeɗa babaɓe naaɓe ina mawnikini ina keewi momo nde on noon waɗi noon ko wona waɗi explication muɗum baba naaɓe cikkata kañumen aduna o fof kañumen jiyata tan koye mumen aduna o fof ko ɗon tan fuɗɗi ko ɗon horti ko ɗum ɗum ngal ƴeewata hay goto ƴeewata hay goto ɗumin ta mo jogata complexe faade hay goto waɗi noon noon sa ƴeewi guila addan tan guila les années 50 soroji jama nan ɗon diwan o fof à 20 km aɗa soyni ɗum hankadi min titoro soroji juma babaɓe ne jogui gardiɗo ne jogui lampe torche mum ko gando ko pewɗo ko kellifaɗo ko gandaɗo ko nunɗuɗo woni ceerno ndiaye woni babanaji fof yiyata hoore muɗum ko noon yirata hoore muɗum ɗum waɗi o rentudeɓe tan caggal ɗum tan affaire politique aji walla noon kadi mon fof ne jogui ambition mum ne jogui ɗum wonɗum noon saɗa weeɓani ɗum noon ne manki e guuro ngo hannde cikkumi e sikkam de ne manki guuro ngo wona neɗɗo noon mbiyo onon fof ndeweyam tan ko ni way ko ni wona noon wona ɗum woni ardade ko tawde jomum ne yiiya yimɓe ne andi yimɓe ina disnodira yimɓe yimɓe ne jaɓi ɗum jaɓede nde ko Allah tan rokkata jomum a wawa fortude yimɓe yo jiiɗi kadi sa nafata yimɓe a watta ko barkine a ɗumina ɗum yimɓe hay koto yiɗatama a ɓurani ɗum yummo a ɓurani ɗum baaba a arda ala wa mi jaɓata gardoɗam siti ala kam gartam ala nafoore mo sikki ɗum ne jeeya e probléme uji men baaɓe heddo noon ko affaire galleji cikkan ko wona important ha noon foof nde wonno wonko joguiɗen goɗɗum ko ɓuuri wonde important haareji goɗɗi nan ɗon ɓuuri wonde important eɗen goni e leydi eɗen goni ɗum en ngala hay hunde sukaɓe men dañata liggey mawɓe men dañata liggey teddugal ala ɗon hay hunde wona emin goni e ndi leydi wona rendude beele ma en change ɗum rendude beele ma wonko dañƴen beele ma wonko keɓɗen kono mbardirten tan koye bolle puyɗe e koye meɗen so tawi Samba Diallo ari hepti guesa ma mbiya walla diwima paafal mbaɗon jeele jambe onon kaɓa on mbardir e koye moɗon kono so tawi Samba Diallo goɗɗo ari hepti guesa ba tan mbiya wonde yallah ñaaw fusɗen tan ko koye men ko haareji men tan ko haareji bolle puyɗe hen saji ko haareji bolle puyɗe kono noon ko bolle puyɗe am min kaloɗo o kono gasa kañum ko très important pour ɗum kono so ƴewtidima noon ma andu wonko ɓuuri ɗum wonde important ko pertata ko ɓuuri hewde e ko dañata ko ɗum noon ko affaire galleji men ɗi wonno yimɓe gurdi won yimɓe gurduno wonno goɗirno sa wi joni a woni jontaɗo walla a dañi walla heeɓi ɗum a wi aɗa wayla ɗum tan ɓe wonɓe ɗon ɓe mbiyata ko yaware jaɓata ɗum ɗum noon nafata ma ko so tawi ga wonɗo Allah wonko Allah rokkuma wonko ceɓorɗa woɗɓe tan mbaɗa ɗumen respecté ganda no mbawɗa yaadude mumen anne woda keɓɗa so aduna waydi anne kañumen ne wooda ko keddora kono sa wi ko saabu ko miskineɓe walla ko ni walla ko moɗo jogui moɗo waɗi ɗum tan a dar caɗele a waylata société o so waɗi bouleversé noon nafata hay goto fewnanta hay goto bonnanta tan ko yimɓe eyyi mi yomɗo ha ɗum teddude walla kadi sa yiiɗi kadi continuer so won question goɗɗo plus précise seydi ba machallah a jarama no fewi a jaabima namdal ngal no hannirta ni henna yajnima hen kadi eɗen jogui jorto bandiraɓe ɓe foof keeɓi hen famamuya sikki ala yiyandema ko fate ɗeɗo caɗele gonɗaɗe en waɗi fayida kadi eɗen jogui jorto wonde machallah erago ko mbatta e wone yoga e leppi wonde bandiraɓe ɓe foof ma mbattu hen hakkillaji ɗum noon machallah a wiyama seydi ba bandiraɓe dental layma ɗum noon hakkude meɗen e koɗo meɗen koɗo layma hono ba Amadou Racine oɗon mbiya bisimilla moɗon kala joguiɗo namdal kala joguiɗo yiyande kala joguiɗo ko ene ɓeyda e yewtere meɗen koɗo layma kala ko mbiyeten tan intervention ko joni on mbiyama bisimilla moɗon e dental layma. Assalamu aleykum radio layma salmini on mone fof inde mum e yettode mum min mbiyetemi ko Kummali Amadou Ba komi bi Amadou Racine Ba invité mon hande o
hade haydara mbiyanmi on ko on jarama kadi mbeɗa waɗa on félicité e invitation o adi weldimi ko inde radio mon radio Layma min jeyami ko galle Layma galle tanam diko Ummou Ba jibini yummum babam invité mon hande o woni Mariam Poulel diko ba jibini yummum nenam Kummali Gagnangue woni Tokaram donc machallah somi haali meɗo foti haalde somi haalani meɗo foti haalde kadi mi wiyeyom wat témoignage e babam invité mon Amadou Racine Ba alhamdulillahi rabbil alamin mbiyatmi alhamdulillahi rabbil alamin nde Allah waɗimi gonmi bi Amadou Racine mbeɗa yetta hen Allah no fewi ko jettumi fof yonani par ce que mbiyanmi ko biddo so jibinama anda haydara sana mawna won mawnitto koye jinnaɓe mum min mbiyanmi ni donc mi fotani haalde par ce que somi haali neddo no wawi wiide ko bii ko so haali wawa haalde ko boni e jinnaɗo mum kono mbeɗa wawi jabade aussi que jinnaɗo na wona jinnaɗo ma tawa on gona sehilaɓe jinnaɗo na wona jinnaɗo ma tawa hursinanima jinnaɗo na wona jinnaɗo ma tawa a battatako ɗum kono babam ko babiraɗo moƴƴo tedduɗo ganduɗo fodde mum pawo koyngal mum to foti fawde ɗum badowo ko foti wadde hana waɗa ko pour wallude besgo mum ko ganduɗa fotani wadde firti wonto tolnotoɗa a fot joɗade besgu ma arema walluma kono kanko omo ummo o yaha vers besgu makko o fewna o waɗa ha feewa Seydi Ba gorko mon mbaɗɗon invité o hande o ko jontaɗo mo mbaɗɗon invité o ko dimo mo mbaɗɗon invité o ko joom bernde labɗe ñande fof ala ko janguinta kam e adunam hay somi tikkini mi yiɗa haaldude makko pour andini kanko anda miɗo cikka min jidatmi tan ko mi yeyam fijirde e jalede mi fijat mi jaldede makko ko babam ko kawam ko sehilam ko guijam ko fofofam somi yiɗi haalde e makko e wadde témoignage e makko hande ko ɗo mbalanmi mi wawa sinon walla audio mo bonat mi wawa min konmi ko Dakaru toon desami kono ala fof semaine mo ganduɗa mi haaldata e makko laabiji par ce que ko nibbidɗo e berdam o lernat ha joni omo janguinami ko fewi omo janguinami to neɗɗo tolnoto et pourtant wonto tolni to ganduɗa omo wawno joɗade tan so joɗima biyi ko arat so joɗaki biyi ko arat kono o darani ni o ko biyam hadi besgo makko d'abord o anda o ko biyam walla o ko bi kaari o ko bi kaari kanko mo wawi wallude surtout pour yo yaaru yeeso tan o wallete saabu Allah Seydi Ba on mbaɗi invité jontaɗo on mbaɗi invité mo jiɗmi duwotomi tan Allah ko yo Allah woppiname ma papa yo Allah boyne e yeeso besgu ma juuta balde mojjina battane jafo don pularo labani no fewi mais mi waɗat essayé tan haalde kono gendon kam ko kalmi ko seeɗa e ko mbawmi haalde makko ko seeɗa e ko to darani kam e adunam ko seeɗa e no wadire yam ha hande ko kaldanme mon ko yo Allah junnu balde ma yo Allah mujjin battane ma Seydi Ba min aɗa andi somi haali e somi haalanni aɗa andi to tolniɗa e berdam duwotomi tan ko yo Allah hokku en yimɓe ko neɗɗo ko woni berde mum fof gasnina e sago mum par ce que so neɗɗo ko haali fof te duwaki Allah
tawede welani yo Allah hokku en judde balde moƴƴude baltane hokkuma ɗum hokka babiraɗo julɗo fof. Moi je suis fière de toi, je suis très très fière de toi, je suis très très fière de toi. On jarama no fewi. Merci beaucoup. On jarama mi salmini on. Merci. Bismillahir Rahmanir Rahim. Caggaliti Allah juurde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. En jiti jihnaɓe, en jiti seeɗaɓe men, bandiraɓe radio Layma, min calmini on e kuuɓal woni men fo inde muɗum e yettode muɗum e gonɗon e gonirɗon fof. On calminama, on juurama, on ñaganama Allah moƴƴere balɗe juuɗe e battane moƴƴe. Mi salmini on mi juuri mon mbiɗon hannde koɗo moɗon ko Ba Amadou Racine. Nandi min gande Ba Amadou Racine tan ko gila min pini min jibina min jiiɗum e dari darde babiraɗo. Allah hoddiri babiraɗo yehi, Ba Amadou Racine fontiri wonde babiraɗo. Ba Amadou Racine ko babiraɗo ɓiɗɗo hedan jinnaɗo hedanta ɓiyum fof ɗon hedanta min. Mawniraɓe hay ko less Abdou Racine en Abdoulaye Racine en kono Amadou Racine ko jihnaɗo. Min gande Ba Amadou Racine ko wonde julɗo, min gonde Ba Amadou Racine ko wonde kaara e siro, min gande Ba Amadou Racine ko wonde jokko enɗam. Sa ari arde Amadou Racine haajuma a totti ɗum Amadou Racine jabanama haajuma. Sa naati galla salmini ɗum ko waɗanno fof woppi salmitama, bismama, teddinma ha sikkama to an wona an tan woni ɗo. Sa haali ɗum sohlama e goƴama ñawdanma, kadi so tawi ñawdanma wiyata ko gila on fof jiiɗi yumma e baba kono jaɓat ha oyetino ko tottara oya ko. Ko noon Allah waɗi ɗum. Kadi sa addi e mum haala ka no jiɗɗa fof ya réglé nande ko wayi fof haalatma ko gonga ko wattinta ko. Sa yiɗi beltoɗa hen, sa yiɗi mettina hen, eyyi haalanma ko woni lawol ko woni gonga ko. Sa rewi ɗum a nimsata kadi ha jaaha ha mbaɗoya ganda ko haalanma ko nafoore ma. Eyyi ko noon Allah waɗi Ba Amadou Racine. Ba Amadou Racine ko babur leñol. Ba Amadou Racine ko mawnu ba miñu men, ko mawnu miñu men, kadi ko babur leñol fof. Ba Amadou Racine nde garda e mum fof ene pari ene jogui tama. Caɗele ma ɗe gadduɗa fof ene pari darade hen. Sa ala caɗele ne wiyata ko mawɗo. So wayri yidema huɓɓata urmum ha damata galle ma, ara yiiloma salminma ƴeewa no gonirɗa. Ba Amadou Racine kañum toppiti min toppiti ɓesgu amen caggal Allah so ɓenni. Ba Amadou Racine haalami mum ko yo Allah junno gurdam, sabu ene wonde cellal timmugal e battane moƴƴe. Ba Amadou Racine min jiiɗimo tan ko yo Allah rokku min ɓesguji amen daro ballodira e ɓesgu makko, darde o darani min ɗe hay so min mbawa yobde puɗɗo hen. Mi salmini on, mi juurima on, mi weltanima on woni woɓɓe Layma e Doroka. Ngandon kadi invité moɗon o gorko koyle Bocara Sylla ko Dieynaba Racine haldanno e mon. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Moƴƴere Allah e mon. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ha joni ji ko weltade tan radio Layma, ko weltade tan ko Dieynaba Racine arte e mon. Mboɗo haalan on invité mon o ko Malikel Mayram Polel yiɗi muuji. Sa tata ɗum muuji tan sa fotti ma lamɗoma muuji. Denɗiraɗo jiɗɗo muuji noon. Mi salmini on, mi juurima on, ko denɗiraɗo labɗo rewido, labɗo ɓernde, kecco ɓernde, jurum jeero, ko ballo ne wallira saabi Allah. Ko weltade tan noon han kadi mboɗo jumpa e nder dinguiral mon he ko weltade. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bandiraɓe telloroɓe tufnde radio Layma, mi salmini gore moɗon fof inde mum yettode muɗum. Komin docteur Ba Al Housseynou gonɗo gayne Nouadhibou, liggoroɗo sinim haaldata e moɗon.
mi yetti administration radio Layma hokkudemi fartange wadde témoignage e monsieur Ba Amadou Racine. Amadou c'est un cousin ko denɗam tan ngaddet no mbiyatene pular ni kadi ko musidɗo min gandodiri gila aneji 88 89 bon goto heɓen fof no andu noon gurdam goɗɗo on l'existence de l'autre kono ko on saaha min ɓuuri ɓallodirde hirande Allah waɗi kenmi baccalauréat am ko nden min ɓuuri annodirde nden min ɓuuri ɓallodirde e gila nden ha joni Allah na waɗi ngal musiɗagal ngal jokkodiral no heddi kala ko juuti noon ko gonga yo Allah juutnu ɗum ɗon. Min kaldo e moɗon no so tawi Allah waɗi kam ko waɗimi hande ko caggal yettude Allah ennaɗo muɗum yettude jihnaɓe muɗum en grande partie koye conseil ji makko et influence makko. Si je suis devenu aujourd'hui médecin omo jeeya hen en tout cas en très grande partie mbaɗa jetta hen Allah mbaɗa jettamo hen. Omo jeera hen de par sa participation effective et efficiente, omo jeera hen de par ses conseils yiddemo yo yimɓe mbaɗ des écoles de métier et principalement yo yimɓe mbaɗ médecine. J'en passe. Waajiyaji makko fof ko yo yimɓe tinno mbaɗa école aji métier médecine en électricité en tout cas école aji métier tawa so tawi jomum ronki wurnede e laamu ina wawa wurnude hoore muɗum so ay wurnude hoore muɗum même d'ailleurs il gagnerait plus sa vie que par rapport à so wurri e laamu. ɗum ko gueɗel gandel ngel. Gueɗel ɗiɗaɓel gandume makko ko neɗɗo jiɗɗo leydi muɗum jiɗɗo ɗo jeeyaɗo. Je me rappelle en 93 94 mo woni ambassadeur en Roumanie à Bucarest mbaɗari vacances amin jooɗi amin jeewa mo winda mbima ko midata ko woni gonmi koye miijade wadde statut pour namdade namdade reconnaissance ONG o jiɗmi wiye ko law mbimomi law o ko woni ko liggo andu windu mbimi inira ɗum law directement oui absolument parce que law ko nokkam law ko ɗo jeeyami ko tengtinde hono jomum wayi attachade e nokku muɗum. Gueɗel tataɓel témoignage mo mbaɗatmi ko à Moscou omo woni toon ambassadeur amin gondi toon na waɗi musidɓe qui me devancé gadino kam toon e jangde ina gayni jangdeli mumen ne keddi toon avec situation gonnoɗo Mauritanie o ils étaient pas pressés à rentrer kono malheureusement on saha Moscou en wona leyɗele ɗe neɗɗo wawi wurde ha épanoui so no fewi. Bon no mbaɗanno affaire uji ha dañi hen caɗele ils se sont retrouvés en prison et malheureusement prison ngaji toon wona ko yaltere facilement mbimomi et ces gens là se reconnaîtront so tawi keɗima audio amo ɓe gona babanaɓe hay goto ɓe wona babanaɓe mais c'est de grands amis, ce sont de grands cadres aujourd'hui dans le pays. Mbimomi ɓeɗo wat feere fof jalta o wi so Allah jaɓi min wat feere fof maɓe jaltu mbimomi somi jaltini ɓe jaa Mauritanie o wi ala ɗum mi wawa ɗum on peut pas les obliger à rentrer Mauritanie mbimi yoɓe jaa de la prison tan feere fof mbaɗɗa yoɓe gone avion ɓe paye Nouakchott et c'est ce qui s'est réalisé parce que soɓe kedinamo Moscou hay goto maɓɓe ala bawno nafde hoore mum saka nafa koreji muɗum et il ne le regrette pas aujourd'hui kamɓe fof. On en rediscute très souvent ensemble so tawi min jifnodiri minen les anciens étudiants wonannoɓe. Bref c'est quelqu'un qui est attaché à ce qu'il est. Ina tiiɗa hoore muɗum ina tiiɗa leñol muɗum ina tiiɗa ɓesgu muɗum ina tiiɗa diwan mum ina tiiɗa leydi muɗum e kadi ko yimɓe ganduɗa hoore maɗa ko mbawɗen tirde mumen no wayno leydi sur l'histoire, notre histoire propre wuro meɗen, l'histoire de notre pays on ko wawi jangguede mumen no fewi. Donc profitons-en ñagoɗen Allah yo Allah junno balɗe mumen moƴƴina battane mumen mais profitons-en au maximum guila jahani woto Allah yawno parce que so jeeyi ko nimsa tan wonanta en. Je ne fais pas la promotion de son livre, un livre mo windi par de éducation
En tout cas, je vous le recommande tous de vous en approprier et de lire. Vous n'allez pas le regretter parce que on regarde d'abord l'histoire de l'éducation qu'on a en Afrique et particulièrement l'histoire de l'éducation qu'on a en Mauritanie et la proposition ngaji badali pour yeltinde les situations ngaji gonɗen ɗi. Donc ça peut nous aider tous. Bon, ko haalere e makko no heewi kono mi harna ɗo tan parce que ko audio, sauf si vous me permettez, en tout cas je pourrais prendre beaucoup plus de temps pour dire beaucoup de choses e gueɗe kewɗe ɗe ngandumi makko alhamdulillah bil alamin tawa kadi ko gueɗe moƴƴe par ce que no weeli haalde saɗa haale bande ta ganduɗa ɗum koko moƴƴi aussi. Wassalamu aleykum wa rahmatullah, mi yetti goto moɗon fof ndemo yettore muɗum mi ñagani muɗum Allah moƴƴere docteur Badou Seno Nodibou. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum radio layma ko donc nadde tan ko jarde oɗo gandanɗa hoorema nde ɗo hoodere leñol nono Ba Amadou Racine machallah donc min beltanimama no fewi Allah ne wawi guura ha kaaɓa kadi ko mbaɗɗa e baaɓe ko ala yawre ɓiɓɓe garɗo fof ma tindani simtine wiya ahan ko hol Ba Amadou Racine ɗum waɗi ɗum nde wonno hay sin ko seeɗa jooɗiɗa gandanɗa hoorema ene waɗi nafoore ɓuuri jooɗiɗo gandanɗa hoorema e place uji e laamu dowlirde duuɓi nogas e duuɓi ɗum ɗo donc min ciftoro sa nde nominɗa ministre somi naati baaɓe tan donc komin mbawi ɓornade walla komin mbawi jogade fof ko noon min jaari to gandanɗa hoorema min kawra e dingiral jakka siwo heeɗadema gandanɗa hoorema donc sa yi noon so mawɗo kilifaɗo naati wuuro sukaɓe gabbima firti ko one waɗi nafoore so mawɗo naati noon sukaɓe ɗurnima firti dal ɗon ala ko heɓato ɗon donc min jarimama donc kadi machallah min beltanimama kadi feewi. Ok, a jarama o ko musidɗoma Barouba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Radio Layma calminama moni kala e ndemmo yettode mum en mbi ceerno Moussa Ndiathia a jarama woni animateur o mais aussi en calminali gonduɗe e respect ha ɗon wawi hadde en mawnini hono kawmen en même temps aussi no wawi wonde denɗi men mais nanguen banggue kaw o hono kaw Amadou Racine Ba. D' abord ko beelama mawɗo mo famɗani e teddugal manggal wawde hebdema ha gandanɗa hoorema mbawa ƴettande tama gam wawde haldude e wonɓe ɗo e radio Layma donc ɓesgu Layma ɓesgu babaɓe sibu neɗɗagal ma ko neɗɗagal neɗɗo mawɗo e kadi wawdema jabde arde vraiment haldude e bande en wona hunde wemde no fewi sibu yimɓe hewɓe ene jiiɗi haaldede mais mbawani oppude tamumen gam wawde arde haldude e bandu men e kadi gandal ma mangguma e personnalité mo joguiɗa o en hokkuma tigui droit sa welama wiide ɗo an kon ɗo radio on wona haaldiɓe ma kono fof wadde noon yankinare ma e neɗɗagal ma e wondema kadi neɗɗo timmuɗo malgré ko nanalla tan mais nanalla ka yoni vraiment sibu so nanama ko heewi ko moƴƴi firti ko noon woori to hunde foof kawri eɗo moƴƴi firti ko hunde moƴƴere emin gandi kadi ka neɗɗo moƴƴo donc emin belti vraiment wawdema arde ɗo feccude yimɓe gandal ma feccude yimɓe parcours ma jangguinde yimɓe peut être aussi inspirde woni yimɓe aussi pour wawde jokkade e lawol moƴƴere ɗum noon emin belti no fewi e garagal ma ɗo hen eyyi ha joni de no mbiɗen ni Amadou Racine ko neɗɗo moƴƴo mbaɗɗo fayida no fewi sibu min kam mbeɗa jogui hen teskuya kewɗo so Allah eyyi sibu mbeɗa andi ko neɗɗo dendaɗo ko jogui ko surtout banggue ngaalu sibu mbeɗa jogui hen teskuya ɗo babaɓe ɗo yimɓe hewɓe peut être ne mbawi kadi wadde ɗum témoignage ko Amadou Racine ko gorko joom lettre uji donc chaque mois y a des familles en paddi lettre uji mumen e kadi voilà ko hunde wande fayida c'est des surprises baɗɗi fayida mais kadi ko gollal taw gandanɗa hoorema wona waɗanam wona kadi mi waɗanma rewa caggalam voilà ko vraiment ko ballal saabu Allah e kadi peut être komin sukaɓe ni mais quand même min teski ɗum e nder wuuro babaɓe ngo donc yo Allah yoɓe moƴƴere nde mbaɗɗa hen nde kadi golle ma ne kewi kaldota ko eyyi mon foof haala tan ko banggue mo andi on ɓuuri teskorade o e kadi min kala o meeɗa yiide Amadou Racine mais mbeɗa andi o waɗi ndeɗo moƴƴere donc yo Allah ɓeydu ɗum yo Allah junnu ɗum yo Allah hokke kadi barke muɗum
ko hunde ganduɗa hoorema kadi wawde jangguinde wawde kadi inspirde kala babaɓenajo kala ni ɓi julɗo kala julɗo kadi ɓi julɗo dañɗo gam wawde feccude e bandu men ɗum noon yo Allah junnu balɗe ma on banggue e kadi yo Allah ɓeydu yanña ɗum kadi ha ɓuura kadi ko wonno ko inchallah. eyyi no mbiɗen ni Amadou Racine Ba machallah ko maayo gandal kadi ko neɗɗo joguiɗo vraiment kene wawi feccude e bandu men hay sino ni mbeɗa andi mi wawa posde ko jimmi posde Amadou Racine ko foof mais mbeɗa andi min gandirma banggue dawrugol ne wawi a waɗi présentation scolaire donc mbiɗa yinno namdade mbeɗa aɗa wawi waɗande min en détaillé aussi parcours ma politique. Donc quand je parle de parcours politique, notamment pas seulement des postes, mais des partis politiques dont Amadou Racine milite. Son ɓenni ngal ɗon namdal peut-être je vais anticiper e babaɓe ɗo poste uji kewɗi mataw a meeɗino ƴamde ɗum ko wayno sénateur ko wayno député kono noon ha joni mataw Allah addani. Si mbeɗa namdo Amadou Racine, c'est quoi le problème? Est-ce que ko parce que Amadou Racine wawa politique walla ala est ce que ko commune de Babaɓe département de Babaɓe naɓe komin paamani Amadou Racine e politique, c'est quoi le problème? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Radio Layma en calmini administration Layma e Koubal e gardagol président Moustapha Ndiath e vice présidente Penda Dia e dendagal administration Layma hay goto en jejjitani en beltanima neɗɗo ɗo golle o hono Moustapha Ndiath en beltanimama no feewi kadi en calmini kadi jinnaɗo men kawmen ba Amadou Racine en mbimo kadi bisimilla makko e Layma kadi sawi ko gonga ko weltare mawde wonande en e yidamo ɗo e radio Layma kadi en jafnimamo kadi ƴettude temps makko no feewi woppudemo haajuji makko e programme uji makko foof arde ɗo gam yidde yewtude e ɓesgu babaɓe. ɗum noon eɗen mbiyamo hen yo Allah yommo jobdi moƴƴiri, yo Allah junnu balɗe moƴƴina battane makko. En beltima kadi no feewi e ndeɗo yarlitare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Radio Layma namdal men gaɗanal jiɗɗen namdade kaw men jinnaɗo men Amadou Racine ko ngal ɗo namdal koko fati e caɗele gondade ko fati surtout leydi Waalo. Leydi Waalo ndi eɗen gandi eɗen jogui hen kulhuli wonde leydi ndi gila laamu jimde ɗum walla hepta ɗum e kadi ƴettanoma démarche uji mbiyete yimɓeɓe ene mbawa fisnude leydi ndi woni namdal men hen ko hol miijo ngo o jogani en ko faati e ndiɗo leydi Waalo gam mbawen rende ɗum e mbawen hisnude ɗum tawa heddoro tan koye jeeyi men. So tawi won idée mo wawi hokkude hen ɓesgu babannaɓe mbeten mbawa naftorade ɗum. Mi salmini on. Jam hiire moon radio men radio Layma, jam hiire moon, jam hirɗo kirɗon no mbaɗɗon oɗon celli machallah alhamdulillah tabarakallah machallah. En calmini radio Layma gal monimol mum tonguiɗo salminama juurama ñaganama Allah moƴƴere. Ka Moustapha Ndiath salminama juurama ha waɗi kadi no gowɗa wadde hande kadi addande yimɓe oɗo gorko tedduɗo ɗo jinnaɗo tedduɗo ba Amadou Racine machallah machallah. Hayso min gandamo ha wuuro emin nana jinnaɓe men e kalamo hono Ba Ibrahima Kasum ene wiya ko guiƴum ko sehel muɗum emin nana ene kaala haala makko machallah ko neɗɗo gando ko neɗɗo kadi pinɗo ko neɗɗo kadi ganduɗo kadi aduna ko kadi ko jilliɗo e aduna o. Sikki ala kadi so tawi on invité mo gandal ma dañe hen so yimɓe kettorima haqqille sikki ala ma dañe hen gandal. ɗum noon eɗen ñagoromo balle juuɗe battane moƴƴe yo Allah junnu balle ɗe moƴƴira battane ɗe ya rabbal alamina. En kadima kadi audio kadi ɓinguel makko ene yurmini ndeysani ene yurmini ɗo neɗɗo haalata jinnaɗo muɗum haala e muɗum kaɗo haala ko teddugal manggal woni ɗon teddugal manggal woni ɗon.
wallahi machallah yo Allah junnu ɗum tan ha juuta ya rabbal alamin. En calmini en juurima. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Jam hire mon radio layma on calminama on jurama on kinnama on kofnama on neldama duwawu on ɗaɓɓitama yafuya ko weltare tan mawde nde gadduɗon ɗo oɗo jinnaɗo tedduɗo gonɗo hande référentiel mo ganduɗa dewɗo e teppere mum fof ko gartama sabu ɗum ko karasiro ko jurumdero ko kellifaɗo ko jiɗɗo leñol makko eyi no namdal ngal wino ni Amar Ñiwa Ba ɗum ɗo ko yalla yurmo sambiran yimantunomo ɗum kadi o haalni en to rewde mum machallah fa tabarakallah bandiraɓe no témoigniri ni kalɗo fof mataw kene yiɗi haalde tan kono kay kanko ko hono makko wiyete ko en don de Dieu ko makko ko dokki Allah kadi kon mawɗo mo ganduɗa il prend tout son temps à l'écoute ko jiɗɗa fof gardira no jiɗɗa fof gardira e makko il est à l'écoute mi woppa guila teddani ko neɗɗo teyɗo ko neɗɗo kadi guittanɗo aade fof gueɗal mawɗo suka debbo gorko minen fof hande famɗude duuɓi e gueɗe makko amin tesko ngol ɗo cimtol min de kam o woni référentiel am sabu ɗum nden somi wokkimo école nena mi wiyatami ko janngu mbeta aɗa wona no Amar Racine ni min ɗo o woni no ɗon référentiel am e kadi ha hande kadi e ɗum markimi kadi mbeɗa wawi wiide ɗum walli kam e gueɗe kewɗe e kawsal leyde ko destin woni ɗon mi salmini ko takkima e ko taarima won namdal ngal namdiɗa mi anda noon so mbeɗa waɗa orge kono min mi jabotogol wona Amar Racine wawa politique wona Amar Racine handani e ko ɗaɓɓi ko walla ko ɗaɓɓanno ko woni sénateur mum e ko ɗaɓɓuno fof e politique ko babannaɓe kadi mo ko law kadi mo la vérité est beau à dire eɗen gandi ke no ɗum yaari e no ɗum lelori wona wanda politique wona wawa politique wona o méritani ko ɗaɓɓi ko ala ko enen goni mo dokkani mo kadɗen mo dokkuɗen capato laaw haɓe makko point rabbiɗen famni eddi noon o yaafo kam e jabade place makko kono kay omo wawi politique omo hande politique kadi omo hande place o place uji ɗi o ɗaɓɓannoɗi omo wawi jogade ɗumen kadi omo hande ɗumen ko enen goni ɓe dokkani mo kartal men majjan fof no yaari donc oublions c'est passé kono kay ko enen kadi mi haaldani noon ɓurde andude yimɓeɓe l'histoire mi haaldani kadi ɓurde ɗuma la vérité c'est une vérité gonga ko Allah jeeƴi kadi hay goto mi joofay ko enen fof babannaɓe a commencé par moi enen babannaɓe kadnomo on fartañ e kadi ko waɗi ko e ko darani ko on lui demande d'excuse yo yaafo en on haɓɓa ade timmani on calminama on juurama on mbiyama ma assalam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Si Bassar mi salmitimama mi juurimama mi ñaganmama Allah moƴƴere e kadi merci lumiére mo puɗɗiɗa addude hen o mais kadi ha joni wuuri kono rufani par ce que ko ka jaabiɗa ko kadi ɓeydi kadi ko namdal si bu neɗɗo so haɗama hunde wonko haɗira eyyi quelque soit noon no haɗira mais wonko haɗira étant politicien étant grand homme aussi qu'il est ene wawi jogade une stratégie de wawde aussi parce que aussi pour être élu du peuple il faut être du côté du peuple alors que l'homme est du côté du peuple no mbirɗani par ce que neɗɗo timmuɗo neɗɗo moƴƴo en fait c'est
profil type pour être un élu du peuple. Ce peuple a dit non, maintenant la question est là. Est-ce que c'est parce qu'il n'arrive pas à convaincre le peuple, ce qui ramène à dire est-ce qu'on va en politique, ou alors est-ce que c'est le peuple qui ne comprend pas quand qu'on joue pour être élu du peuple? Donc merci. Il faut aussi de façon très claire parce que quand même c'est un problème. Bon, on a un problème dramatique, hein, mais un problème netto gando, netto galo aussi, netto qui incarne valoriser de fof, mais n'arrive pas à être élu dans des communes, dans des départements. Il y a un souci quelque part. Donc non. Et aussi il y a d'autres astuces, mais peut-être mais c'est ça l'intérêt de cette question qui nous disent aussi une femme. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bandiraɓe dental layma mi salmini renndo ngo fof e mbaadi huɓtodindi en nduwonima administration layma e golle mum patam lame kadi en bispima jinnaɗo hono ba Amadou Racine notademo noddago ngo layma noddimo e bandiraɓe yinnoɓe namdademo won e namde kadi ɓe gandanomo yinnoɓe andudemo e andunoɓemo kadi yiɗɓe kadi ɓeydade kadi anduɓemo nde wonno gandirimo ko à travers yimɓe woɗɓe ɗum noon en keeɓi famamuye tigui kadi en gandimo tigui Seydi Ba oga banggue ko Mouhamadoul Hadi ɓi Issa Boulel jooɗiɗo ɗo en ɗo dawlaji dentuɗe konngol mum ne ɗo fo e état biyeteɗo Nebraska an kam aɗa andi ga nde wonno e présentation ma a woni oga diwan kadi gummimi ko California aɗa andi toon Seydi Ba min namdalam ko ni sifori kadi so tawi ko lillahi a haali gonga goɗɗo tigui a wi enen en mbawa wadde politique mo ganduɗa wonde eɗen ɓeydo mi arta en mbaɗata politique mo ganduɗa wonde eɗen ɓeyda koye men ngam jogoɗen considération e leydi ndi kule ɗen kadi nundal ma a wi tigui ken sariɓe goto foof ne yiɗat ko hebde ko goɗɗo o jogui ko e ngoɗo miijo ngo kalɗa joni Seydi Ba ngoɗo miijo kongo heftigoma walla aɗa joguinogo nde gonnoɗa saaha e laamu Mauritanie nde wonno no kalduɗa ni so tawino ngoɗon miijo aɗa joguino ɗum aɗa wawno wadde peeje foof ngam rendinde mate kota mo joguiɗen e gouvernement Mauritanie o ne ɓeydo mais wona tan ko onon tan gonata kadi woɗɓe gonata eyyi ko ɗum ɗon woni namdalam gadi ngal mami artoy hen ɗo e yesso Seydi Ba wallahi yewtere nde waɗi fayida feewi kadi emin jogui namde nde wonno gadduɗa koye saaha ma gadduɗa koye saaha o kadi leydi ko jiiɓi kadi filto molto no heewi ɗum noon mboɗo sikki tan ma woɗon yimɓe fartange namdade ko gandano ganda kadi namdo kadi hol peeje nde wonno ha joni yimɓeɓe potani ɗamtinade moƴƴere nde wonno moƴƴere ko moƴƴere Allah kadi on devrait pas baisser nos bras poɗɗen tan ko sirnigade mate eɗen jeeye mate eɗen tette mate eɗen kepta nde wonno hakke tettete hakke hokketake mate eɗen tetta. Assalamu alaikum bandiraɓe jaafoɗon komin Dia Amadou Abdoul téléphone am ko watte charge ɗum waɗi mi haalani to
to téléphone am to bon mais c'est la même chose puisque kalan koye téléphone Salamata Dia koɗo mo keɓɗon o mbiyatmi tan ko alhamdulillahi rabbil alamina nde gadduɗon mo e dingiral he ko neɗɗo mo gandumi no feewi no feewi no feewi ko neɗɗo mo korsini mo jinmi ganduɗo kadi mo jiɗirmi ɗum eno korsinirmi ɗum kadi omo ruttimi ɗum ɗon fof kanko hoore makko o yiɗimi omo horsinimi kadi omo andimi Amadou Racine Ba ko son jiiɗi andudema tan o sifirta fof ko gueɗal gotal c'est un homme qui a de l'ambition il a toujours eu de l'ambition c'est-à-dire ko neɗɗo mo ganduɗa gila e cokaki mum ha e manggo muɗum ko jiɗɗo wonde tan waɗani hoore muɗum caggal au contraire miijotoga ken wawi ardade yimɓe fof te en foti ardade yimɓe fof e ɗum noon so tawi neɗɗo joguima gonɗon miijo tan oɗon mbawi wiide wonde oɗo ko neɗɗo jogorɗo wonde firti ko ma hutoro ko wawi hutorade fof to banggue hoore muɗum ha wawa dañde ko yiɗi dañde ko walla wona ko foti wonde ko kala kadi mo wayani noon mi sikkani so tawi ene yawa wonde koma neɗɗo jogo ambition tan nde wona Amadou Racine Ba gandirton wonde ko il avait de l'ambition il avait surtout une vision kadi omo andi to fayi e ko yiɗi ko so tawi on ƴeewi son parcours o janggo haw heeɓi brevet o waɗi concours d'entrée à l'école normale des instituteurs o admi hen o waɗi formation makko d' instituteur plein e on ɗon saaha y avait des instituteurs adjoints y avait des instituteurs plein ɓen ɗon noon goni dow les moniteurs kamɓene ɓe goni less les professeurs adjoints nden ko ɗum ɗon wonno hiérarchie o joni noon o waɗi formation makko à l'école normale des instituteurs il est allé ensuite enseigner pendant quelques années mais waɗi un moment o yawi ko jogui ko to banggue bagage intellectuel o yiɗi ɓeydude ko nden o waɗi un risque qui n'est pas du tout facile à assumer joni noon ce risque là c'était quoi e ko gandumi hen ko kam ko à l'occasion d'une mission de la jeunesse du parti politique d'alors de Mokhtar Ould Daddah qui s'appelait le PPM, le Parti du peuple mauritanien, une mission qu'il avait amenée en Bulgarie. O yeehi omo fonno artude sur le chemin du retour o haggiɗo pari ɗo o darti ɗon avec la décision de rester là-bas pour continuer ses études ko ni ɗum arti. Il a réussi donc à s'inscrire à l'université. On a dit première année, deuxième année, troisième année, on a dit sa maîtrise en se spécialisant dans le domaine des sciences de l'éducation qui constituait un peu le prolongement de ce que déjà il avait reçu comme enseignement à l'école normale des instituteurs. Le gain hebde don diplôme mako au lieu de rentrer définitivement en Mauritanie au artiri hoore mako en Afrique mais o ƴetti la direction du Gabon qui était encore un pays un peu vierge du point de vue des cadres. Au Yetiton, quand il a exposé son dossier, les gens lui ont dit qu'on a bourdo. Non, on a Johnny, recruté le directeur de l'école normale des instituteurs du Gabon. Il est resté là-bas avec des moyens très importants et de loin plus importants que ceux qu'il avait en Mauritanie ou même qu'il pouvait avoir à l'époque en tout cas en Mauritanie, logé, véhiculé avec un service domestique et un salaire tout à fait respectable. So welanoma on wawno lelade dans ce confort-là au haɗa ɗon. Mais il voulait plus du point de vue en tout cas de la formation. Et c'est pourquoi toutes les économies qu'il a réalisées, il les a utilisées pour aller encore continuer ses études, pousser ses études le plus loin possible. Et donc, ces économies, il les a utilisées pour aller aux États-Unis. Bon, dans un premier temps, il a financé sa formation de 3 mois pour un peu améliorer son niveau en anglais
et rendre facile son inscription dans une université. Donc c'est ce qu'il a fait. Et puis on l'a inscrit dans une université. C'est là qu'il a préparé sa thèse de doctorat. Ahmed Racine est docteur en sciences de l'éducation. Je crois que pour cette matière, Mauritanie a la honomako. Il n'y en a pas. Et peut-être aussi que c'est même dans les pays voisins, un diplôme pour cette spécialité-là. J'ai eu l'avantage, quand je n'avais que 24 ans, je suis allé aux États-Unis, de le trouver là-bas aux États-Unis. À New York, j'ai pris ses coordonnées, arrivé à Washington, je l'ai appelé pour lui dire voilà, Ari, je savais qu'il allait réagir pour pouvoir organiser une rencontre entre nous deux. Et c'est lui-même qui s'est déplacé pour New York à Washington, spécialement pour me voir, pour me rencontrer. Ça wande makotam a jangat, ça wande makotam a finat. On faminimi les conditions de ses études. On ligore, on finance ses propres études. Il est resté dans cette situation-là. Wadi sa thèse de doctorat. Toujours, sa thèse de doctorat, c'est moi qui l'ai fait dactylographier ici en Mauritanie, quand j'étais directeur adjoint de l'Institut mauritanien de recherche scientifique. J'ai fait dactylographier ça. J'en ai réalisé des copies pour diffusion. Et donc, à la suite de ça, on est parti en Mauritanie. Mais comme il avait fait au départ abandonner le poste pour pouvoir aller en France, sa situation administrative était au départ compromise. Mais parce que justement, l'État avait besoin de quelqu'un qui avait son gabarit, finalement, tout est rentré dans l'ordre. Il a été recruté comme professeur à l'école normale supérieure de Nouakchott. Puis le ministère des Affaires étrangères, ayant besoin il y a eu besoin d'anglophones qui n'existaient pas en nombre suffisant dans son département. Donc a fait appel à ses services. Il a été nommé là-bas directeur du département Afrique pour finalement évoluer dans la diplomatie pendant plusieurs années et pour atterrir comme ministre, n'est-ce pas, dans les années 2000. Ahmed Racine, ko njime mako min et ko nyangume mako. C'est justement cette ambition-là que moi aussi j'ai eue. Grâce à lui et grâce à certains de ses autres amis, aussi Guidila Mako en particulier, et puis Ahmed Racine, ko ciftortunome muɗum kadi ko hunde nde ganduɗa c'était très particulier. Donc Ahmed Racine, l'autre aspect que j'avais retenu de lui, c'est que on donne ça ko mbir, c'est-à-dire que so bawɗi pi omo sippire kadi meeɗa yiide ɗo liɓa, so sippirama tan o liɓat. Kadi il le fait avec énormément d'élégance. So naati ko avec élégance, o yaltata kadi e dingiral he ko avec élégance. Yimɓe ne jinno yiidemo so tawi omo sippire, parce que en général so tawi omo liɓa tan o liɓirta ko darde, wona hay komo tallodira e joomum ha e leydi, des choses comme ça, jamais. Qu'est-ce aɗa wawi wiide wonde meeɗa même de leydi. C'est un aspect qui traduit effectivement surtout l'endurance chez la personne. C'est un aspect aussi que j'ai retenu de lui, et je considère que chacun de nous doit chercher à avoir justement cette endurance-là, cette capacité de résistance, parce que la vie est telle que ces difficultés nous obligent à de la résistance, nous obligent à être capables de résister. C'est un exemple, en tout cas, qu'il faudrait suivre de ce point de vue-là. Gueɗel tataɓel ngel teskine e Amadou Racine Ba, c'est surtout son esprit d'ouverture. Nde omo fin, omo jangi, sa woni mawɗo yo, a woni cukalel yo, a woni janguɗo yo, a wonan jangani yo, tu peux l'aborder en toutes circonstances et il se met à ta disposition pour te satisfaire
si tu avais une quelconque curiosité ou si tu cherchais un soutien, un appui, il est à ta disposition. Amadou Racine est également un homme altruiste. Parfois, aɗa wawi miijade ni wonde que ko yiɗi waɗɓe fof ɓuuri ko yiɗi hoore makko, parce qu'il est prêt à se dépenser pour les autres, pour la satisfaction des autres. Kadi ɗum ɗon kadi c'est une qualité mo ganduɗa wona neɗɗo fof jogui ɗum. Amadou Racine, malgré les apparences, il est beau, il est instruit, garde une très grande modestie. Kadi c'est un élément caractéristique de sa personne. Il est très modeste. Voilà, neɗɗo pirotoɗo becce. Je le dis parce que tout simplement, encore ailleurs, je l'ai rencontré. On a effectué parfois des missions pour l'Union africaine. On s'est donc rencontrés alors qu'on ne s'y attendait pas. Et puis, encore une fois, c'était à Alger, c'était d'un côté, c'était également à Ouagadougou, à l'occasion d'organisation d'élections présidentielles et législatives. Ça y est, madame, aɗa wawi titorade mo kadi omo weeli titorade. So wi mboɗo continue haalde tan jaltintumi tan ko l'homme parfait. Chez Amadou Racine jaltintumi tan ko l'homme parfait. Et pour moi en tout cas o hollanimi e nder gurdam makko kam e ko jiimomi e ko gandumomi ko te je l'ai pratiqué gila mboɗo waɗa collège de Kayidi, parce que les vacances uji bawnoɗe arde fof tous on se retrouvait, nous qui nous considérions comme les intellectuels de Babé, gila dow han Hales, les Ndiayero, professeur Ndiayero, Oumar Moussa, les comment dirais-je, Bousso Amadou Yarham Moudoumène, les Ibrahim Chouben, Anne Mamadou Doro Bayen, So Ablayen, etc. J'en passe. Minen fof on se retrouvait, on constituait un groupe, et puis minen ñamda, minen jaltitta, mbaddata nos courses pour tout. Toutes nos distractions, on les faisait ensemble. Et puis surtout, quand ils avaient pris une initiative, c'était d'organiser des exposés par semaine. Chacun de nous étant tenu à présenter un exposé au moins durant les vacances. Et c'était l'occasion pour chacun d'entre nous d'apprendre de l'autre, d'apprendre des autres, de se perfectionner et surtout de chercher à se hisser aussi au niveau le plus élevé et donc d'être comparable, n'est-ce pas, à nos aînés. Vraiment, c'était là que je l'ai connu. Donc ça y est, par rapport à tout ceci, à Tawar Alhamdulillah Rabbil Alamin Bababe a enfanté un personnage. Et je crois que pour ne pas aller plus loin, pour en ce qui concerne le témoignage que je fais sur lui, en disant qu'il est resté le même jusqu'à présent. Min poti à l'extérieur, on est tout le temps ensemble. Bon, bon, j'espère que ces enfants suivent son exemple pour eux aussi demain chercher à s'élever de la même façon pour donc marquer leur vie autrement que beaucoup d'autres jeunes que je vois ici, malheureusement qui semblent se complaire dans cette situation que nous vivons et qui ne cherchent pas du tout à avancer. On jarama. Merci beaucoup. Seydi Ndiath, vraiment je suis agréablement surpris qu'on ait nalmi ko fof. Mi sikkano ɗum mi ɗaminaki ɗum mi teski mi jotornoki ɗum. Mais mboɗo yetta Allah en la ɗum mboɗo yetta haalɓe haaluji moƴƴi fof ko faaleyam ngo. Vraiment, ça me va droit au cœur et je suis très sensible à tout ce qui a été dit. Maintenant, on a 2 ou 3 questions. On a une question, mais on a une question. Vraiment, on a tous des bernam. Ibrahima Kasum ko giƴam ko seydam ko cillidiɗam min baddi ko heewi e nder aduna ko neɗɗo moƴƴo yo Allah yurmomo yafom kanko e maɓe julɓe. Vraiment, j'ai encore des émotions en parlant d'Ibrahima Kasum à cause de yimɓe hewɓe ganda nos relations, yimɓe hewɓe ganda ɗum. Mboɗo sikki ko yimɓe min jehino dew sankinde mi yehino duwaw ɗo ha babaɓe min jetti dunkumi haalde j'ai éclaté en sanglots e hakkude yimɓe. Jam ko ɗum ko o wayata ko o wayata ko donkumiren haalde
yimɓe noon mbawa famde holko wonno hakkude Ibrahima Kasum. Bon, ɗum ko entre parenthèse jaafa ɗum. Maintenant, pour ce qui est de politique, aɗa yiilo a heɓa ɗum bon neɗɗo fof yaara ko arsuku mum tan e fof yaara ko arsuku ko Allah rokkuma ko ɗum a heɓa ɗum tan keɓa ɗum basa a heɓa ɗum kadi keɓa ɗum ɗum kam koye aduna tan jeeya. Kono ko gonga komi yiɗa politique, mi meeɗa yidde politique, mi meeɗa ñaagade Allah wuurdi e poste politique, mais ko hareji tan nannatami e politique, ko wona hareji tan ne ko kiram tan nannatami e politique, kono wona jiɗɗo ɗum no fewi. E ina gasa aussi mi wona bawɗo ɗum, par ce que politique o no haaldirte no mi naati e politique gila ko ɓoy gila 66 j'étais déjà minen créé syndicat des enseignants à Kaydi en 66 e caggal ɗum mi woni membre du bureau national de l'éducation, woni secrétaire général ɗo pendant la grève dure de Kadihin de 71 min wonno ɗo en responsable. J'étais recherché ici pendant 6 mois ɓe donc yirdemi ɗon mais j'étais là donc la politique mi naati hen ko ɓooyi ko jiiɗa e ɗum ni min yimɓe heɓɓe ganda ɗum babam wonno ko syndicaliste, babam woni syndicaliste woni Dakar ko ouvrier kono wonduno koye yimɓe PAI, donc koye ɗum muynumi tan koye ɗum mawnu affaire politique o, kono mi meeɗa yidde ɗum so Allah. E puɗɗimi naade politique ga e Mauritanie ɗo en tigui tan banggue politique laamu ko 97 en réalité 97 dane mayo nde fof tawi ɗaccitama ha heddi laaw nayi jaroyta maayo e rewɓe guppoyta hay goto ƴogata. Sa ari ko wayno Sare Sukki en walla ari no hedde Darto Abdal en nden gandata no ɗum wayi mettude. donno mawnum samaneyo wi min garmi min dari fongama o wi ƴeew emin goni ɗo hayso neɗɗo maayi ma ngulla gadde koye kaari sankima a suusa yettade ɗum nen hay goto suusa joɗade maayo mamin dutto oga banggue min jooɗa e caldi walla boyli mbimi onon ɗum noon joni haade ko way noon 97 mboɗo woni ambassadeur min sohlani ka haydara garmi babaɓe pelguel mbimi jaami mboɗo wonde e Alhaji Abdoul mawɗo e Tafsir Isma min mbaɗi presque law o foof min gonde otoji min mbi on onon oɗo noon ko mawwiya son gotani ɗum ko gañotoɗo son gotanani ɗum ko gañotoɗo mbaɗe feere gotano ɗum dokka ɗum kartal ngal ɗo ƴeewa yimɓe ƴeewa belma ɗe caɗele belma eɗa ittan ɗumen ɗum min mbaɗi campagne mum mawon hedde 1 semaine Allah rokki min wuuri mawwi heɓi ɗon 75%. ƴettumi ka les résultats ji ɗi namdimi audience nden webno tam gonnon ko no weɓirnomi par ce que mo ambassadeur somi namdimi audience ami rokkete gadde mi tottumomi kayitaji ɗi mi ñaagui yimɓeɓe foof namdi wonde lettere chef de village uji ɗi foof ina signini ɗum min ñaguima ko ya tinno goppana min ɗum ɗo tan kadi ɗum yimɓe beldite Sénégal Fouta o foof woppirama ha e diɗɗo nayi amen mbawa yarde beyi amen mbawa ɗum ɗon min mbawa yettade dulnu maayo min mbawa ɗum tinno ɗum mbanmi argumenté o wimi d' accord 1 semaine après dane law o foof woppita ɗum nannonomi e politique première fois wadde politique mi rutto hade teddude ɗum ko 97 wonno kisa Allah waɗi gonmi mbaɗami ministre ministre andi sa pour probléme o ko won baɗɗo ɗo joni allusion ko ganda ko kalata ko tan par ce que wonde ministre walla wonde ambassadeur wona yettede naggam walla jeeyede naggam addantuma ɗum ko arsugo ma tan addantuma ɗum gasi diplôme ma rokkatama ɗum ɗum ko moƴƴago ma rokkatama ɗum ko erreur sikkude ko mammi ma ɗum waɗi wiyoɓe noon babaɓe heɓat ɗum tan ko yette bayanɓe kañumen tan gona ɗum sabugo ɗum kono wona ɗum so tawi soɗo ganduno politique Mauritanie no yarata ɓi galle mawɗo fof heɓata hunde hemdare ma hunde ko tawa aɗa jogui konngol ko konngol leñol ɗum woni chef de nden temps PRDS ils ont mam haalan ɗo no siruji ɓe
keli fof ɓe gila tan bakel ha yettanma roso ɓe keli ko galleji kala mbiyannoɗo ɓe cikkannoɗo ko galle mawɗo ɓe kaɗi ɗum heɓe ɗum ɗo mi rokon exemple Yaya Kane fii ɗum sabu laamu Seydi Babi ko Malaɗo Coulibaly ummo ɗon ngara wompu Gaye Sylla Soumaré ko galleji mawɗi fiya ko e nder galle mum wona fiyede woota tan fiya ko piggal e nder galle mum goɗɗo heɓi mairie wompu Magama Kane Isma koye mawɓe ɗon jeeya fiya ko e nder galle muɗum heɓa itta natti wonde maire kay hayɗi ko debbo fiiɗon combe ko laamu waɗi ɗum wona hay ɗum ne kaydi ko woreji tan woreji pour won tawi conseil municipal waɗama itello mbañi Alaji Sa ko cukalel tokosel adda fii ɗum ɗon babaɓe Doudou Ba nde wonno ko baddunoɗo Mawuya ko kalnoɗo Mawuya neli yimɓe fof yo ari yindiri mum Doudou Ba sali e nder événement ji ɗi Doudou Ba sali yindirde Mawuya o neli Dieng Oumar Hawɗon o neli Dieng Bou Farba o neli Diye Ba o neli Sidné Sokhna kañum fof ngari yiidemo ran mo tawa wiyno kanko o wawa haaldude ɓe tan Mawuya noon yiɗi hoynude mo itta Doudou Ba itta ɗum ɗon kadi no oytirani mi yiɗa nadde ɗum par ce que ɗum ni mon fof yaata tan ko intérêt ji muɗum kono noon kam Doudou Ba kam ko ɗum ittira ɗon ɓogue won Ismaïla kañum gayno ɓe gaddi ko Massar Sissoko heɓtiɗon mairie ɗo e Nangue Hoore Kar Darel Barka ko noon non sa sikki wonde mawɗo wonde galle mawɗo walla wonde yettode naggam ɗum ɗum nden ɓe jinno ko casser tout le tissu social politique Mauritanie ha joni ko casser tout le tissu social wayluɓe goni ɗo président assemblée pendant des années ƴeew généraux ji ɗi mon fof ɓa ƴeew ko wiyeteno ko yo ɗum wayle yo ɗum renverse ɗon no gonnoɗen ko Mawuya gonnoɗen ko ɗum wonno anni muɗum so tawi a kasani tissu social o a wawa dañde ɓe woto jogo juɓɓudi woto jogo gardiɗo goɗɗum nen woto jogo juɓɓudi par ce que ɗon kasir tan ma mbaɗa ɗumen divisé nde mbawa ɗumen laamade ɗumen ko ɗum adduɗo ɗum pardon mi rutto hade donc kadi politique min wi on min wona jiɗnoɗo politique no fewi haala gonmi ɗo ni mi meeɗa kartal mo sikki walla ol goto laɓɗi mi meeɗa ƴettude kartal parti hay parti goto mi meeɗa jabde wonde hay sinno ko responsable cellule e parti goto politique e Mauritanie so wonani gonɗum syndicat de ɗen woni secrétaire général kono jiiɗa e ɗum hay goto meeɗa yiide moɗo jaggi kartal parti moɗo naati kartal parti moɗo woni hen responsable komi jaɓani komi yiɗani mi meeɗa yidde nadde ɗum par ce que wona toon jaarumi min moɗa andi ko parti ko politique Mauritanie namdi ko mi wawa wadde ɗum mi yiɗa ɗum wona wasde mi runku ɗum komi yiɗa ɗum so tawi ko fende nafguinde tajde enɗam jumde woɗɓe denkoga wona ko am ɗum mi wawa ɗum hikka rowane nde ɓe gara ɗon pour wadde soutenir Gazouani kureji men towɓe mi yiɗa haalde inde mumen fodde joyo gari ɗo mbi min jiiɗi wadde baru fuutankoɓe fof min jiiɗi ko tawtorɗa min jiiɗi ni so tawi no gasa gona président muɗum jiiɗi ko wadde soutenir Gazouani saabu ɗum ɗo leñol ngol yarata hande ɗo ko ni wayi ɓe kaalima won muudo haala bimiɓe so wayi ni ko enen mbaɗi eɓen jogui wona enen tan kono en jogui part notre responsabilité min jaafoɗe kam kala ko faate politique mi yaafi on mi wuurdani mi yiiɗa wuurde hen mi meeɗa wuurde hen mi ƴagaki Allah wuurde politique mi yaafima on won meccal gongal won goɗɗum ko joguimi oto wawi wuurde ɗum Allah no rokkimi ɗum oto wawi wuurde ɗum
mo jogii contact ak joom international hay sa fof moɗo jogii des consultation won mono gurdumi mi yahata consultation ɗo henne ko sehilaɓe tan nelde tan min ɗo henne téléx mbiya mon an de min cohluma ɗo mi cohluma ɗo mi yaha mi wuuray ɗum ta mi haɓaka ga mi discuta ga mi taƴani ga hen ɗam mi haɓa nafiginaki ka mi ɗuminen ka min ko noon Allah ɗumni hettoro noon kadi ko mbiyam noon ko haareji ko addi par exemple min woni no candidat pour won député addi ɗum komin nandirɓe min mbaɗi hay ɗum ne waɗa komi tawaka moɗo haalde inde ko Alaji Abdoul e Tafsir Usman e Baali Ibra e Sow Oumar e Sow Ibrahima Sidi e Boubou Noppi e Salama Rabou ko kañumen mbaɗi batu galle Ali Ibra ɓe nandiri ɓe jiɗɗi wadde coalition minen fof min gondu min gona neɗɗo goto ɓe nandiri ɗum 1 heure 2 heures du matin ɓe téléphonimi min mbimi an de min peldiri o ɗum ko Alaji Abdoul téléphonimi no wuuri Allah junnu balɗe mum yalla ɓeydu kanko wiyata junni kam yo Allah yo ɓoyno yalla ɓoynimo e jeese amen ko kanko e Tafsir Usman e Ali Ibra téléphonimi e nder eɓe jonde ɓe min goni ɗo koye jonde min nandiri ɗum Aliou ma ummo ɗo 4 heures du matin so yettima ma ara yiidema kaldon mbi wallahi d' accord Aliou no yaada wuwata naga téléphonimi mi ari mbimo ay kono min mo jogui avion ngam ha 2 heures paami ko Dakar min pottiri ko hôtel Houda ɗo min kaci dori subaka o haaldimi haala ka fof Aliou giƴam ko sehilam ko promotionnaire am mbimɓe kaldi ɓe nandiri an aɗa andi no mbaɗa aɗa andi ɗo joytiɗa aɗa andi ɓe gonduɗa ɓe gonduɗa ɓe gantama min jalli hen min jiwtide min joni mbimi ay ma men nan yes kono joni hami arta tan jami Dakar tawi nenam no sanki toon gartumi min jindiri min mbaɗa baruji sepré comme bureau Boubou Noppi min kaali hen haala ka laabi kewɗi ko mbimiɓe Boubou an aɗa yiɗi wonde député won député aɗa yiɗi wonde maire won candidat meɗen maire Aliou an aɗa yiɗi won député won candidat men député Balumar an yiɗi politique won candidat men sénateur mi an noon mbimi ala min mi sohlani kadi walla ni moɗo wawi nadde e liste national parti goɗɗo mi yaafima on min nandiri ɗum min liggo ɗum min goni ko on liggey mi rutto hade mum haɗum teddude yaafolon min ditte ɗum jaafo ɗon ko haalduji ɗi kewat tan ko noon ko pour tan ha paamon ko yimɓe mbi wonde affaire politique o e ha joni mi nimsirade ala ko nimsirmi hen mboɗo jetta Allah won ko Allah rokkimi min kay ala hunde harmi Allah sowona ko Allah rewremi min kam ala hunde war moom o rokki kam foof mboɗo yetta joomam e to kal banggal min jooɗi ɗo noon min batti yiide battumi yiide kam kaari ne mbaɗa batu caggal ene mbadda e woɗɓe noddumeɓe ɗo mbimi kaari an aɗa andi gonɗa koye jam fati an addi yen kaɓe kaari an addi law hirnaɓe ko ni mbaye meɗen ko an addi safalɓe ko ni mbaye meɗen kono noon ñalawma naggam a waɗi hirande galle kaari en aɗa wonde kaare kadi woni ordre du jour mum ko a weldire kaare hono ɗum gasirta noon o wimi so tawi ko Allah ma haalanma ɗo joni mi tawi ɓuuri wonde nafooram ko nandirde e law hirnage namde ɓe yimi ay ɗum kam ko durama sa yiɗi nandirde ɓen ɗum ko y pas de probléme ko politique maɗa ko noon yaari ɗum ɗon ko min kam mi wawa yaade ɗum o yala jinmi ko ballam mimi ala wallude kam tara kam hen so mi woni candidat ko gonan contre moi so goto yimɓe groupe o woni candidat gonan contre moi somi yii goɗɗo mo pammi kadi gonan contre ma min gontata oyi noon o wari ɗo fodde laabi ɗo cilɗi mbimoɓe ko ni aɗano haade ko ni mbadde ko ni joni han kadi no fusi balumar ne kañum fayi banggue goɗɗo wonde limamadou en ko mbiɓe on cari ɗum jeehe min gari babaɓe ɓe mbaɗimi proposé
waɗi proposé waɗi proposition galle ɓurmi nu ko kasum donga kañum wi amadou racine an won candidat pour wonde député ne heddi jonte ɗiɗi heddi jonte ɗiɗi pour ɗum ɗo waɗa pour élection mbaɗa jonte ɗiɗi mbimi holno neɗɗo wonirta candidat joni ma jogoɗa ɗum kalis ma jogoɗa ɗum ɗo henne ɗo ne heddi le jonte ɗiɗi min mbaɗi min jeehi premier tour deuxiéme tour min mbaɗi campagne tigi tigi koye deuxiéme tour he jetti ɓeɗe 48% o heeɓi 51% admis heeɓi députation min jeehi jaami ha galle muɗum on subaka mum mbimi waɗima félicité ya jogoto jaam mi wonde o woyi mais a waɗi mbimi eyi mi haalninoma mi winoma wonde min mi yiiɗa wonde kono haade a janforima ni mi wiyata wonata kono ma ñittu mi wiyata wonata kono ma ñittu par ce que mi wawa jabde janfani tan e ha ɓenna ko ɗum wonno probléme affaire députagal law hirnagi naɓe ɓe fodde nogas e ɗiɗo conseiller ngari gallam mbi wonde haade wayi ni min jiiɗi ko gona candidat pour won sénateur mbima aɗon gandi no koreji men mbayi somi wona sendimi ko koreji men jogori janfade mi an ma gona hen tan mi gona hen tan min gonɗon kikiɗi kurɗo waɗimi proposé kadi yon won sénateur kadi ko adama salif ne jeeya abdallah yaɗo yurmo ɗum yaafo mi yeehi kono ñande woore kañum e hoore mum wortananimi babanaɓe kadi babanaɓe nan ɗon gortananimi min wonnon ko haram nden kadi haram nden ko sénateur pour gandude géographie babaɓe département babaɓe 75% département babaɓe ko halpulaar en 22% ko hardineji 2-3% safal woɗeɓe guila sénateur fuɗɗi hande min kalata nde wonata sénateur tan ko galle goto ta jikkulnaɓe ta jukkelnaɓe garmi ɗo parti min parti mi jaɓata ɗum mi jaɓata sénateur ne wona oɗo famille tan e ɓeɗo safalɓe ɓe mbi noon ko mawuya rokki mbimi eyi ɗacce min capatam wona min jogui safalɓe sehil abam safalɓe soti ko capat mbaɗe ɗum ɓe mbi ala ko oɗo tan min mbaɗa min soɗo mbatta min ko jogoto on ɗo contre mon man won candidat contre moɗon ɓe mbaɗi feere fof président parti noddimi waɗi feere fof mbimi yaafima on mi jaɓata ɗum mukko ɗum noon koye ɗin haareji tan mi ruto ko ɗin haareji tan min natatmi par ce que pour moi sénateur foti artude ko e law foti artude ko goto e meɗen so min mi woni so goɗɗo woni yaro tan ko neɗɗo meɗen kam komi woni sénateur ɗum ɗon wona enen gonata ministre uji en gonata directeur uji hayɗo mbaɗeten ɗo ko enen goni waɗede des électeurs ko neɗɗo goɗɗo watte hen mbaɗmi feere fof moto dugde mabɓe moto haɓa e mabɓe ha élection waɗa ko koreji men élection sénateur waɗa ko koreji meɗen babanaɓe de oɗon gandi ɗumen kañumen voti contre am kadi mi vote waɗa kadi ko neɗɗo goto ɓe gañimi law hirnagi naɓe wondunoɓe ma fof hay goto hen janfaki kono ɗo baaɓe ɗo binoɗo ma wornan fof hewɓe hen gornanimi ne waɗi hen ni tottaɓe kalis kono gornanimi mi yiiɗa ruttade mi yiɗa ɗum kadi mi serni jomam ala fof mo joganimi mettere par ce que ɗum ɓenni par ce que mi yarano hen hawde gandi to mi yarano hen hawde ko élection ngaji ɓennuɗi ɗiya ɗi dow to ko député ji parti responsable parti namdi wi kam wonde min komi biyaɗo ya won député babaɓe o haali ɗum koye dow blé ne tawa e cam jombar ne tawa e yimɓe ɗiɗo woɗɓe ne tawa min mbaɗi batu ko hayre mbar ɓe mbi ɗaccu o wona maire an gona député min mi wonani mi yaafima on mi yaafima wonde député par ce que woni ko yimɓe ɓe ganda ko hande meɗat mi haalde ɗum ko kamɓe ɓe kalni kam ɓe mbi wonde so tawi min mbaɗima député a woppat sénat o min mi woppata
mi a wawde député gona sénateur mbimi so nden yonti mi woppas député o mi ƴetta sénat o par ce que min kaɓe remi ko worgo sénateur o woto won galle tajukel naɓɓe foti artude ko ɗum ɗon mi wonde onon gone kono min mi yiiɗa ɗum ɗon gartumi ɗo henna ba nokshot président parti noddimi wonde an min jiiɗi ko waddema député mbimi yaafima on par ce que nden tawi sénat no wooti somi woni député wonte ko mami woppa sénat mami nandira e mabɓe mi woppa sénat o mi woppani ko ɗum woni mi luppi député agal ngal mi luppi sénat o sénat kadi waɗama annulé waɗama supprimé woni han kadi député ɓe ni député ɓennuɗo ko wattini ɗo ko kamɓe gari ɗo yiidemi ɓe mbi wonde enen de en tampi wuuro ngo no wayni lawol wayni ɗum ɗo ɗum noon mbaɗɗen feere beele ma en nandiri gonen neɗɗo goto mbaɗen implantation goto mi rutto haade teddude ko kamɓe gari ɗo ɓe mbimi wonde enen mbaɗen feere babaɓe no wayni law no wayni ɗum noon mbaɗen gonen neɗɗo goto mbaɗen implantation goto ɓe wallahi en nandiri ɗum sen dañi ɗum kayno moƴƴi ɓe mbaɗi ɗo baru nokshot galle maire mbi min nandiri minen fof min mbaɗa implantation minen tan minen fof ndendata ala kaari ɗum min nandir ɗo yimɓe fof mbi d' accord min mbaynodiri min jeeyi babaɓe ɓe mbatta toon baru enen fof mbatten ko implantation goto ala kaari jeeyi ala kaari jeeyi mais ñande yimɓe parti ngari toon ɓe kamɓe fof ɓe jooɗi ɓe mbi wonde ko implantation mbaɗaɗo o fof ko minen jeeyi kam Amadou Racine ala hay gon neɗɗo goto donc kamɓe jaafi ɗon mi Amadou Racine an ala hay ɗum parti wimo wonde an hoɗo ɗum ɗo mo mbimi oɗon gandi représentant mon parti mo nanɗo ina andi komin nandirɓe min mbaɗata ko implantation goto min mi yeehi wildirinoyde hayre mbaranaɓe e woccinaɓe yo mbad implantation goto représentant parti goɗɗo élego kañum jogi bragme fof min nandiri mi haalni ɗum na andi wonde mi fewni Abdallah mi fewni hayre mbar mi fewni wocci kañum fof mbad implantation goto ala ko haali babaɓe kono ɓe mbi wonde ala haade tan on mbaɗani on ceerdani ande tendance kaari ko jeeyi mbi min mi ala hay tendance goto ala mo mbaddumi ɗo ala mo poɗodirtumi so tawi noon won jiɗɗo hebde tendance uji par ce que na jogo hen martaba walla jogui hen ɗum min mi ala tendance mi waɗaka ɗum so tawi ko gonga ɗum won less o ko politique o ko watte ko ala hen fof ko tiiɗimi so tawi ko Allah mata haala ala hen fof ko tiiɗnomi so tawi wonɗo yimɓe nandirno tan nandirat no waɗe fof ɓe ɗon ko alhamdulillah kono ko janfaji ɗi tan kaɗa kaɓetemi mi haɓama e janfaji noon mi molama hen so tawi a liɓama e dinguiral tan comme gowɗo moɗo andi sippiro sa lewma tan a fittat gueɓɓe ma tan jaaha keɓa toon joɗɗa a jogui goɗɗum ko guurɗa no guurduɗa tan guura hen goppitaɓe ɓe yo continue hen ɗum woni ko mi wiyete mi wawa politique mi yiiɗa kam politique kadi mi wawa politique o no waɗirte ni so tawi ko janfaji tan e taƴam enɗo ma e leñol wona ko am mi yaafima on jiɗɗo fof yo naw haade mo jogui goɗɗum meccal gongal ngam mbawmo wurdude mi wurde hen tan wasa wurde ɗum ɗo oɗon jellon jaa fof juuti kono ha paamon tan e question ngaji posité ɗi mi continue men on jarama seydi Dia so jafoɗami de haɗa ka juuti kono je veux juste tirer les conclusions tan ko kalmi joni ko laamu o rakat ɗum tan ko Allah wona ɓingu moƴƴago wona diplôme wona ɗum rokku Allah addate ma tan e anta e maɗa tan keeɓa jabra ɗum Allah ko Allah rokkuma ko ɗumin nan ala dokkuɗoma e hunde kono politique no waɗi yiɗɓe ɗum no waɗi jomumen no waɗi wawɓe ɗum min wona ko am so Allah e ɗum waɗi ɗe duuɓi fof mi laggoto hen tan sa par ce que laamu aɗa wonko haalata laamu hayso o rokkatama e hunde ne wawi bonnude ko heewi sa yiiɗa bonnal ma noon a waɗat tan no puuɗodir tan no gondirɗa hen no masnodirɗa e yimɓe aduna kono waɗi wawɓe ɗum tan waɗi ɓe mbawa ɗum kono noon temps perdes surtout temps perdes laamu fof noon ko noon waɗata
ma seeɗa yimɓe tan nde wawa laamade divisé pour régner tendance kaari ballodiro e kaari renseignement généraux ji naata heen poto ɗumɗuta ɗum nen min mboɗa faama ɗum mboɗa anndi ɗum mboɗa anndi appareil o mboɗa anndi no fonctionnirta mboɗa anndi no yarata wona majjiram mi waddata heen tan hakkiɗe mum wonde sa wona ijjo a wona bettan a waɗa feere no aɗa wondiri heen taw bonnantama janngo jam mais mboɗo wayi ni rokkade histoire ɗo nde les dernières élections municipales et législatives waɗi ɗo tawi waɗi ɗo article musɗo kalam premier ministre noddimi premier ministre waɗimi ɗo convoqué no wonde président du parti o no wonde Abdoulaye Wuld Nem Diop maire Nere Walo no tawtora Barugo o wimi wonde min jiiɗi min kuuli babaɓe min jiiɗi ko jaaha toon balla min mbaɗɗo ni mbaɗani mbimi ala jamin premier mbimi wona on mbaɗi ko beelal ɗon no jiiɗino ɗon joni kay vous assumez vos responsabilités kadi no cikkirto noon wonani min ala ko gonmi baaɓe noon ala mbawmi baaɓe hay hunde mi meeɗa wonde toon élu mi ala toon hay ɗum ɗon moɗa andi no cikkirto ni wona noon min moɗa andi hooram kadi ko jiida e ɗum min moɗo jogui consultation 1 mois Rwanda jarmi ko altini mi woppata ɗum noon pour adde moɗo waɗa campagne babaɓe jafode kam tan mam nel don duwaw noon mi wonta contre moɗon mi watta campagne contre moɗon mi kore jam wonɓe toon ɗum ɗum kañumen gotante komo weela ala mo jogimi toon hay hunde gañiɗo fof tan ko babanaɓe gañiɗo fof tan yo ɗumin yo alhamdulillah yalla yo moƴƴin yo jogoro jam ɗon certumi e mabɓe ko wattindi ko c'était il y a 2 ans exactement